coftal ɓallimen Aissatou Ly tedduɓe on calminama kankone Boli Baw yettama on jaɓɓama yewtere mon coftal ɓallimen kawgel Copa America e Euro timmigila alet ƴaɓɓine nde ɗe jonte foof noon yarhamkallah min kalano haala majjum e banggue Copa o Argentine heeɓi desewal ngal walla mi jaafoɗon mbeɗa wiya Arouna yarhamukallah hami fuujima emin kalanno haala majjum Copa noon eɗen mbawi wiide ko Argentine heeɓi desewal ngal e banggue Euro ko Espagne heeɓi woni yonti noon kiisoɗen ɗe pottite ɗiɗi holno jiruɗon kawodire ɗe mate ɗo pannoɗon ɗe ɗiɗi on tawiɓe ɗon hol nimse mon e darde kippuji ɗi ha e fettoɓe eltoɓe e ñawoɓe ko wona ɗum ma en kal ko haɓɓodi e fijoji mawɗi adunaru ko innirte JO Jeux olympiques ko aljumande ɗo ɗe puɗɗata to Paris hol jikke pawɗon e fijoɓe Afrique naɓe so hiƴi hen tedduɓe men kal haala sippiro hakkunde Balla Gaye 2 e Tapha Tine ko ɗum woni toɓɓe men ɗum noon on jiyama bisimilla no gowɗen wadde kala saaha ko jowtude heɓɓe e karallagal ngal Sara Doumbouya e Malang Sonko beltanama bismade kadi yaadiɓe men e nde yewtere omon moosa tan gila nane usuko mosara ko jeytaw ande suuji ko ma seede faami ko mosanmi ko Seydi Sow a salminama en calmini bandiraɓe hettoɓe foof mbiye bisimilla mabɓe hande a weltima koye ma gadorimi haade ceerno Arouna Déme Seydi Déme hande bisimilla ma calminama Aissatou hettiɓe calminama kañum ka ewa hande noon eɗen jaɓɓo gollidiɗo men kokkaɗo e nde yewtere Moussa Oumar Bari sehil mum Aïcha Sow a salminama a salminama Aissatou Ly heeɗiɓe ɓe calminama ɓe gondinen e nder suudu ndu kadi calminama ewa Seydi Bari anne a bismama ko adi noon ko hokkude on kabaru ko yowiti alet hande nde e kawodiral hakkunde jiɗɗal Sénégal fettoɓe bal takko maayo mbaddi e Guinée ko yowiti éliminatoire kawgel kan hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi baɗo to Égypte ko Sénégal noon heeɓi kaw e dow Guinée ɓe loggi jeenayyi e Guinée kañum heeɓi tan ko tati ewa joni en garati haala Copa e Euro ɗe pottite timmi gila alet en kaali ɗum holko woni yande mon hen heeɗiɓe Ousseyni Tall goto e heeɗiyankoɓe coftal ɓalli men addi yande mum keɗoɗen belam mawɗam ko heɓuɗen Euro Copa America en équipe aji ɗi ɓurnuɗen ɗaminaje Espagne kañum hooƴi desal Euro Copa America ko Argentine hooji oɗo Euro wonno no ɓurɗo marquede mbadduji temedere e sappo e jeeɗiɗi ɗum wonno ko markale oɗo Euro heeɓi belam mawɗam ɗo e Lamine Yamal ɗo heeɓi latade meilleur joueur de Euro joueur mo Espagne hokkama meilleur victeur Rodri hokkama meilleur joueur ko eɗen weltino oɗo Euro Espagne holliri hoore muɗum e ko labdi hen ɓe wawi fiide Croatie Italie no Allemagne équipe France fa hande ɓe yeehi final ɓe fi ɗum wonono Angleterre e vraiment Espagne ko meilleur club e wakkati mo wonɗen hande o ko bawɗe mabɓe hokki ɓe dewsa ngam woɓe jogoro jaam sen warte e oɗo Copa America Argentine kañum e Colombie hakkude mabɓe e musino no fewi Lionel Messi e yaltina e ha Argentine ittini jikke muɗum e heɓude e desal ngal ka Allah waɗi e dernier minute e Lautaro Martinez heeɓi e mbaddu gotu marki hen e Argentine wawi e ƴettude desal ngal e Colombie ni kañum fiɗi football o no fewi oɗo Copa America en yiya ella fou e makko ko juuɗe no manki hen tan équipe Brésil o eɓe ɓeydo wakkilade ɓe tewata entraîneur goɗɗo eɓe change ɗum wonono e football mabɓe wonde joni classement mondial ɓe warti fa 5e place wona Brésil andanoɗo wonɗon hande Ousseyni Tall heeɗiyanke refi fulfulde yewtere coftal ɓalli men o yettama kadi o salminama matato wonno to noon ene heewi hendu seeɗa Ousseyni saɗa watta vocal uji ma ɗi fewnuɗi ha ɗi moƴƴe ndeni tinno saabi Allah mi ɗum ɗinamo seeɗa wonno ko kewɗo toñdemi andinde tan o wi wonde Lamine Yamal hokka meilleur joueur ɗum woni ɓurɗo wawde fettude kono wona mbiɗa sikki wona kanko ko meilleur jeune joueur mataw ko Rodri kañum heeɓi ngal desewal meilleur jeune joueur Lamine Yamal kadi heeɓi loggol ɓurgol yorde e ko Euro noon Ousseyni a yettama artude tan e ko haali ko mataw en gadorto Euro haade en faade Copa o
e bangi hiiso hande noon mbiɗen ko top e flop holko ɓuri mantinade ko teskiɗen ko ganduɗa ene yooɗi eɗen mbawi nangude ɗum kam ko golle payodinde e ko ganduɗa eɗen mbawi wiide ko ellaji gadottomi ko sohna Dieynaba hande ko an gadottomi Aruna accumo ko ɗon ko mbiɗa ko top e flop mi adoro top o min kam ne euro ko min dañani hen bettere noon no gueɗe ne fuɗɗata noon mbino ko Espagne ɓurnomi wattude ya fuɗɗi ha compétition o fuɗɗi kam hakkille men e wonno e Espagne fewi hayso woni haade mum fuɗɗade ne wonno kippuji hakkille ma ne wonno mais so fuɗɗima tan ha hakkille ma arata e wonno kipp Espagne par ce que kañum guila fuɗɗi ko kamɓe tan jogui mo ganduɗa ko lawol gotol ɓe kewani hen juumoje ɓe dañani caɗele e match uji mabɓe te ɓe kawri kippuji Mamadou Ousseyn haali ɗum ko wayno Croatie Italie France ɓen ɗon foof ɓe jaltini ɗumen kadi sa ƴeewi koto banggue top Lamine Yamal min ko révélation ko mbiyata ko ne jeeya e bettuɓe me e compétition par ce que ko suka kadi o ari o holdiri ko o woni hayso wonani meilleur joueur kam o woni meilleur jeune joueur woni ɓurɗo famdude hayso woni ni kanko ɓurɗo hen jeeno ɓurɓe hen famdude kam kono omo wawno ni duuɓi sappo e jeeɗiɗi wadde Espagne kañum ƴetti ko desewal ngal kadi fettiyanko mum ɓeydima ɓuuri hen labtude sa ƴeewi Rodri a ƴeewi Olmo kamɓe foof ɓe kolliri koye mabɓe kam e on ɗon compétition ƴeewi woni kippuji partenoɗe ko wayno France en ko wayno Angleterre en kañum foof kam jaari banggue français si wi ha woɗɗoy kam compétition mum ala no wayi to banggue flop yani hen ko mbawi wiide France ko flop sabu min mbeɗe faranoɓe no fewi Aruna so tawi Espagne kañum kam taƴani goɗɗol ɗo fadanoɗo tawama ɗon France kañum hande heeɓi haaɗi tan ko ɗiɗaɓal timmal gila ɗen en jini en kaalino ɗum ɗo e kawdire gadane ɗe ɗum woni dawal garanal ngal phase de groupe aji ɗi France ko loggol gotol tan nanni e hay ngolngol loggol ko penalty faw petta ɗum hande mate eɗen mbawi wiide hande ko Mbappé barmande mumde kañum addani France caɗele walla ko France tan e hoore muɗum woni ko dartani e bangel tugol eltowo mabɓe walla ha no jiiruɗa ɗum eɗen mbawi jaggude hay sinnoɓe gona flop numéro 1 min jaggirtumɓe koɓe kolliri ho wona hono nawtare l'équipe yeeso to mbiɗa ho Mbappé ha barmi ho Mbappé e Griezmann kañumen kala hono Fares ene fetta fof kañumen jogui na wiiri haalirede noon kamɓe ɗin noon e ngol woni hoɓe jaarda no poti yarude ni ɗum noon waɗi Fares ena jiiruɗa France hikka e euro heni hay sino yi ha demi final ni presque pettal gadde battiɗingal ngal wona tawe ɓe kolliri ha yimɓe ngam mbawi jaggude mbawi jaggirede flop kono noon ha min flop ma jaggum ɓurɗo mawnude o woni mo Italie goto woni Égypte mboɗo Égypte o a Belgique e Italie aɗa andi Italie joguino raaya o gari donki wottoyde hen Belgique o holliri ho e kala sa ƴeewi hoɓe jogui fettoɓe ho équipe ma Lukaku en goni De Bruyne en Trossard en banggue limde yimɓe timmuɓe e banggue pettugol ngol soɓe mbayini hen e kamɓe France ɓe goddori an no fewi Fares ene sa rendini hande hoɓe jogui fettoɓe o a yini hay équipe type mo UEFA yaltini wonde pour ɓe darade hen ɓe Fares ena ɓe nan hen tiɗo ñewodi gowol mabɓe o nde Magna kañum ƴetta ɗum noon tan hollirte wonde tampere ɓe gonno say ko gowol ma woni joueur ɓurɗo hay classement FIFA o ni kamɓe mbeɗe sikki ndewi e Argentine kamɓe goni ɗiɗaɓo addi ɗum noon won wonɓe faranoɓe ɓe garani finalement jiyama ɗum noon hawri seeɗa Moussa an kam mara a weltima e euro sabu mi weltima jafoɗa e saɗo mi weltima e euro par ce que ko paɗannomi hen ko ɗum woni ko jimi par ce que nder or antenne miɗa haaldanno e euro e Sadio ne waɓe hono noon Oumar Mamadou Sow en surtout mi wiyannoɓe oɗo euro ala e saago Espagne en tout cas hay so tawi ɓe nawani ɓe goɗɗat hen et puis ko kalmi ko kadi par ce que a ƴeewi Espagne guila euro fuɗɗi non seulement ɓe nayi trophée o mais aussi ɓe mbawi wadde imposé jeu mabɓe kamɓe nder match uji mabɓe foof
ɓe kolliri koye maɓɓe piyi ko jingganowo Espagne woni ɗo ni non oɗo joni ɗum kanko e Dieynaba goɗɗodirani no wetene demna haalanno Aruna demna haalanno haala joni France sa ƴeewi France eɓe keewi manam wonɓe caggal maɓɓe kono est ce que noɓe jaari ni tabitini hoolare ko namdal Espagne no wawi taw heewano walloɓe walla heewano jingganoɓe manam kono kamɓe ɓuuri wadde ko wiyete ko convaincre manam kamɓe ɓuuri hoolnade e par rapport e ko ɓe mbaɗi ko gila e nder fuɗɗode nde sa ƴeewi hakkude maɓɓe Allemagne hewɓe cikkano ala ɓe Espagne ma yawtu Allemagne mais à travers ɗum ɗo maɓɓe systéme joué noɓe jogori ɗum ni et aussi wawde wadde imposé koɓe noɓe pettirta ni ɓe mbawi ha hande folde Espagne ɓe mbawi ha hande folde ɓe ganduɗa Croatie ɓe mbawi folde Italie ɓe ganduɗa ko joguinoɓe kawguel ngel e euro paltiɗo donc ɗum ɗon fof hollirta tan omo ganduɗa keplowo kippu Espagne o wawi wadde ha hande rendinde fettoɓe ganduɗa non to banggue ko wiyete ko collectif heɓe pamodiri jokkodiral ngal gollidal hakkille maɓɓe kono kadi to banggue ha hande goto foof e ɗum ɗo muɗum waɗi hen ko weɗɗa sa ƴetti Lamine Yamal sa ƴetti Nico Williams sa ƴetti omo ganduɗa ko Dani Olmo hande ɓeɗo foof goto men foof par ce que sa ƴeewi contre maɓɓe ande o haala yewtere nde maɓɓe Angleterre sa ƴeewi contre maɓɓe Angleterre ko seeɗa Angleterre waɗa égalisé donc ɗum ɗon foof ko hunde nde ganduɗa goto maɓɓe fof holliri tan a holli hoorema ande ka jingganowo Espagne laawi rewi lawol par ce que sa ƴetti e banggue pettugol ham kamɓe fof ɓe joguino on kalani haala Angleterre saabu Angleterre ne Angleterre holli mbo rawire a wawa totalmo tan beddeɓe ha gandade mbawɗa hen saabu ɓe garat premiére mi-temps jiiya Angleterre rewa Angleterre noon min mboɗo jaggi tan wona probléme joueur wondi ko probléme elto tampini ɓe no feewi ayi e gaɗano he mais c'est normal saabu sa waɗi won ardinama a wiyama ya suuba a suuɓima addi yimɓe nanni ha mbatta ko yiyama rewani lawol sa woppani guitteɗa gila itta kanko no itti hoore makko guila o itta ha jetti trade Alexander que latéral banggue tan wat woje taw nana e hakkude e pette mabɓe garane de ha way noon tampiniɓe kala moni foof no fonno wonde ɗo saɗa fara sa ƴeewi darde hakkude Phil-Foden e Jude Bellingham après kamɓe koye mabɓe ɓe majjo ko ƴuufi ko wiyete ko ƴuufi e nagge ko ɓuuti holliri hoore ewa tedduɓe en gara han kadi haala COPA o saabu euro en juutni hen toonne eɗen mbawi wiide Argentine bonnani ɗaminade fawnone e mum heeɓi desewal 16 ɓal e classement FIFA yaltini kadi holli Argentine heeɗi yeeso refti hen France Espagne ari jonde tatoɓere hay sinno Messi heɓani raaya ɓurɗo wawde lattude bal kam walla ɓurɗo hewde loggi kamɓe fettoɓe Argentine naɓe ɓe keedani caggal en jibaɗo no Lautaro Martinez kanko ɓuuri hewde ko loggi Emiliano Martinez ñande fof waɗa haala makko mbiɗi andi kam Emiliano Martinez Dieynaba ene jeeya e ɓurɓe ɓen renoɓe dakaji ɓurɓe weldema an Dieynaba Colombie ni toon e on banggue hay sinno heɓani desewal eɗen mbawi wiide ene handuno hen James Rodriguez kañum hokkama desewal ɓurɗo wawde lattude holko mbawɗo wiide e haala majjum Ousseyni ni Tall haali ɗum toon to banggue COPA o wi ko Brésil tan taƴi goddol makko saabu ɗum ɗo faɗanoɗo yiyaka ɗum addani ɗum hande classement FIFA o woni deggodiral ngal ganduɗa FIFA ene waɗa ɗum kañum heedi ko e jonde joyoɓire nde Arouna Déme ene mbawi jaggude Brésil ham ɓettere mawde kono noon yimɓe paɗano ho min ham mi faɗano Brésil ara waɗa moƴƴi goto mo jaggumi wonde faɗanoyimo arani kañum waɗano heɓanno compétition woni États-Unis c'est-à-dire États-Unis ren yeehi ha Canada en foof birtima ɗum Canada waɗa jaggude hoye surprise hoɓe mbiyata surprise hoye bettere mawde hay goto faɗanoɓe ɗo ɓe gari noon ɓe goddoyi hen hay sino haali Argentine et Colombie kañumen ɓuuri hen timmude goddom battanmi hen tan so tawi aɗa suwotono nayoɓe ganduɗa han kolliri koye mumen woni Argentine et Colombie o mbatta hen Uruguay et Canada kamɓe nayoɓe noon kamɓe battiɗi Amérique kam aɗa andi fotano tolnode de Panama ne libaɓe ha ɓe donka han kadi wadde qualifié ɓe donki bennude ɓe jalta premier tour hoye déception banggue organisation noon
sono wattino wiyete cartongal bonewal o e mbawi tottede hen saabu ko jiiɗen toon waɗi ñande final timmore nde aɗa andi so sanno Afrique wonno wiye so enen wonno yanno tan wiye hankkadi ɓe hay wadde organisé final mbawa ɗum noon doye duuɓi ɗiɗi Amérique coupe du monde o genna walla ko toon watte Mexique e Canada ne jeeya hen kono genna walla e pettede Amérique watte so puɗɗoniremo noon yimɓe jaggi hakkillaji kuulenen foti wadde yimɓe kuula seeɗa wonde ɗo e nden ɗum ma wonan ɓe so pewnitaki ma hawno seeɗa mbaylu jaɓɓal latinoji ɗi yettinne koye maɓe mbaylu jaɓɓal Dieynaba anni hol no yawiri tan saabu eɗen kaani haalde goɗɗum hol yiyande ma e COPA o e banggue fijoɓe ɓe eltoɓe ɓe ñawoɓe ɓe fof dal hol yiyande ma bon Argentine kam kañum bettani saabu ɗiɗo duuɓi cakkatiɗi kam en jii Argentine darden dari toon nde hayso woni sa haali to banggue Amérique o ɗon Amérique latine hakkillaji foof ne jahat e hayso ne gara e Argentine ne jaaha e Brésil kono ngol ɗo kam Brésil koko wadde bettere Brésil noon ɗiɗo dumunnaji ene woni e caɗele mawɗe no Arouna wi ni min surprise am ko Canada par ce que Canada mi faɗanoɓe ɗo miijo nokiɓe ni e on ɗon niveau kadi mi yi kadi pottitiɗe ɓe mbaɗɗe e koɓe mbaɗi hen ko to banggue Colombie kañum ko guila fuɗɗi ene woni e mbaɗi wiyata ko tubaɓe wiyata ko constant aɓe koldiri cagatagal te hay caɗele ɓe ɗumnama caɗele ɗayre tan ko final o final en jiguete koɓe tampani Argentine ko ma gasirɗe ko nden Lautaro Martinez naani biyo to banggue organisation kam final o sa ƴeewi waktu ne dirtini aɗa ñanen mi jooɗi mbeɗa faɗa ko Aluseyni wallatno kam wiyam ko dirtina mbeɗa wiya mara wadde poti tan kan min wadde téléphone am moƴƴani laylallah mara ɗum kam hande go meeɗi yiyede eywa tedduɓe en payane toɓɓere wonde tedduɓe haala fijoji mawɗi adunaru kaleten saabu ɗin fijoji ma mbat hikka to Paris ko heddi hen natti hewde Moussa Oumar Bari so li no mbiɗa ni ko heddi hen ɗum wayno natti hewde koye nder aljuma paɗo ɗum fuɗɗoto toon to Paris la mort leydi Francie e nder ɗum to banggue Afrique e fijoji jeux olympique ene wayno puɗɗane nder yonde hewɓe ne pada hen sa ƴetti toon to leydi Mali ene wayno omo ganduɗa ko Fatoumata Marine Camara mo ganduɗa koye boxe o dillata homo fada toon to leydi Francie e nder ɗum noon hewɓe ene wayno ene ɗamini kanko ɗo suka debbo ma o artir dese toon to leydi Mali walla mbiyen desewal toon to leydi Mali saabu golle ɗe waɗi kono ko toon to leydi Guinée kippu mabɓe lato ballon sukaɓe ɓe jottaki duuɓi 23 ene wayno eɗen gandi ɓenne kadi tawtorama ɗum ko caggal nde ɓe polnoɓe ɓe ganduɗa ko Indonésie siftinorde noon Guinée wayri tawtorede olympique jeux olympique ko hitande 1990 woni 1968 kono encore Burkina Faso eɗen gandi toon kadi athlète en joyo nana pada e nder ngoɗo folotiro tawino e mabɓe omo ganduɗa ko Igor Fabrice Zango mo ganduɗa ko gollo walla dillo ko fati saut en longueur kam nen homo fada no fewi Aissatou e oɗo alhaali e baɗowo e oɗo aljuma paɗo toon to leydi Francie ko wona ɗum ko e nder leydi men Sénégal fodde fijoɓe sappo e go'o ene wayno tawi ene pada e nder toon to Francie tawino e mabɓe omo ganduɗa ko Louise François Mendy mo ganduɗa keɓɗo ha hande dese laabi ɗiɗi ɗo e nder leyɗele men Afrique Côte d'Ivoire ene wayno fijoɓe sappo e tato tawi koye nder fannuji nayyi certuɗi woni 4 discipline kono on koto banggue auto banggue e nder leyɗele Afrique koto Kenya omo ganduɗa ko Eliud Kipchoge mo ganduɗa kemnoɗo dese hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom toon to Rio kono kadi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas toon to Tokyo ene wayno jarteɗo duuɓi 39 kanko ne hombo fada no fewi ene wayno e ngoɗo fijo o Jeux olympique toon to Paris. Moussa Oumar Bari a jarama fadaɓe e ngo fijo ene heewi e banggue Afrique naaɓe eɗen mbawi wiide wonɓe limti ɗo woɗɓe eywa ene faɗa sabu sen wi e ɓeydata hen banggue sa wiyeti wiyete discipline collective o min woto sikkino en poti hoppude hakkille équipe basket Soudan du Sud sabu hanki jamma on ji seeɗa tan ɓe liba Amérique yimɓe noon jagguno ko États-Unis Dream Team jogui hay goto wana ɗumen haydara nde presque gasinde hande en américain ɓe garti ketti yesso ren jaam sanani pañe nanoɗo 101 100 ham
e poti woppede hakkille banggue football o ne équipe-aji Afrique jaadi ɗi poti sikkina mbawi wodde Mali o limi Guinée Mali Maroc et Égypte e banggue rewɓe haadi Nigéria ne no wawi woda ko holliri toon hoorema hay banggue fukku koyngel ngel haali ɗum Guinée hawri heccankide e vendredi woni aljuma e Argentine kawdiral cehilagu ko kamɓe pooli Argentine loggol gotol goɗɗum ne Afrique kam sen haali haala fijoji mawɗi adunaro eɗen pada kadi ko wayno leyɗele mbaɗe no Kenya ko wayno leyɗele Afrique du Sud voilà Afrique du Sud ɓenne ene kewi fadede kono minen kam ko ɓuuri ɓadade min woni leyɗele Afrique hirnangue ono holno jirɗon mate oɗon ɗamini leyɗe men ɗe wooda ko keeɓi to ɗi fijoji sabu en kaali kadi ɗe ñalaɗe walla jonte ha e lebbi cakkitiɗi ɗi caɗele teskanomo ɗo e Sénégal ɓe kaalino wonde ballal kangal ngal ɓe keɓani leyɗele goɗɗe ko noon woniri tan ene wayno leyɗele Afrique ne kewi caɗele banggue fijoji mawɗi aduna Dieynaba Sow ko soɓe ballitama sa ƴeewi hande Sénégal ko wayno Louis François Mendy kanko ne hayso woni mondial jiidani e Afrique kono kam ko neɗɗo mo ganduɗa holliri hoore mum ɓaadi ko kanko joguiɗen ɓurɗo labtude kam sa waɗi neɗɗo yakare foof kadi wooda ko baddanɗamo hen jomum wallite heble ha wawon dañi noon kadi e leyɗele goɗɗe ɓe ganduɗa kadi ene mbawi wodde ko gartiri par ce que ɗum ɗon waɗata jomum encouragé ɓeydate muɗum fulla ha wawa nawde drapeau muɗum dow sabu wayade kala e sahaɗa tampa aɗa wiye ko sénégalais walla ko guinéen walla ko malien aɗa mawnina inde leydi ndi tawa an leydi ndi haydara wallitanima ɗon ɗon kadi ko caɗele wadde foof balliten athlète uji meɗen ha ɓe wawa koɓe gartiri e nder dunde woda koɓe gartiri e nder duude nde tedduɓe meɗe hanno hokkirde kabaru fukko jungo ɗo e Sénégal sabu aset hanki tan diɗɗal fukko jungo Sénégal rewɓe e worɓe foof e piiji ko yowiti ko inirte coupe maire e banggue rewɓe ɓe noon ko ASC ville de Dakar kañum heeɓi kaw e banggue worɓe ɓe ko Duc Ibrahima Niang yihanino en hon kono yihanino en toon kono waktu o koko tonguen tedduɓe en gartat tan e alhaali fijoji walla mbiyen adodiral puccel jamdi jaafa ɗon adodiral puccel jamdi baɗoji o saaha to France walla mbiyen Tour de France tan fuɗɗima Italie nana fayi to France ene jeeha e fadaɓe hande ɓi Érythrée o Bignam Djimène e ngal adodiral hawnaki kadi walla mbiyen o waɗi hen ko mantini ene jeeya e fadaɓe e fijoji mawɗi adunaru ɗum tedduɓe haade en sertude en kalat haala sippiro hakkude Balla Gaye 2 e Tapha Tine sabu alet hande de ɓe ɗiɗo ene kaani sippirde min kam jingantumi ko Moussa Bari holmo jinganta min jingganami ko Tapha Tine hiwol ko waɗi Tapha Tine kam dal ɓurmi hoolade sabu aɗa andi so neɗɗo fiima e goho on kawrti dawal ɗimmal haɗa jogui fartangue wawde yoɓtade wadde ɓurmi sikkude tan ma o yoɓ fiitede kadi boy rento boy guejo wawi ɓurmi sikkude tan ma o yoɓta ngol ɗo kam o wasa hokkude fartangue Balla Gaye watta ko wanno aɗa andi ɓe mbi so neɗɗo waɗi watti tan firti koko wawi wadde noon yo sala Balla Gaye wawa ɗum e ngol ɗo mi sikki hay monsieur Déme wasa koye min o woni min ham mi hay goto mo wondani hay goto a wondani kono professeur Sahir Thiamino ko mon so borom duma bawɗo fotani fi mbi kala bawɗo e fi balle kam seeɗe min kam so haalde gonga gonami ko Balla Gaye cikkuɗo no mo wawi hawde noon mbeɗe huuli seeɗe anno kalirtani na holliri ka kulɗo no mborma hulirni omo pari de ham sa yimo tan andi o pari kono noon ha lamba hay goto wa kamɓe fof ɓe jogui expérience eɓe tolnodiri seeɗa banggue doole o gañanmi ko jalede an mbermama mbira Balla Gaye ho wonno ho natti wonde ɗum sano caggal duuɓi 5 walla 6 walla duuɓi 10 caggal nde o fiita Tapha Tine adi nde so nden wonno kulol watta saabu nden hami hoto ganduno bawgal makko arata no fiyo yaha hoto joni noon woto sikki kadi Tapha Tine so rena ko fiyato hoto ta yingal natal ngal jinomi kono woto sikki tan kanko foola kanko jogori foola ayo kanko Balla Gaye
yo Allah wat dum wat kanko man mi favori mais noon tafatin ko nappi ko hulɓini ɓe tafatin hen saha no burtini seeɗa sa So ane teeyani. banggue sport a teeyani tan noon sa rena heewi a hoodata hewel ma eywa ɗum noon won heɗiyanke goto kaɗa omi hollirde holto kenmi hoɗomi heedan Sénégal hoɗomi heedan hay goto ɗum noon heɗiyankoɓe on jettami heɗogol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Dieynaba Sow Arouna Déme hay Moussa Oumar Bari kanko noon hokkata on aadi alet arore yewtere wonde